Bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiirema gartiyande oɗo ñalawma talata nogas e tati lewru avril hitan ujunnaji ɗiɗi nogas e nayyi habruji moon e ɗemgal Pulaar toɓɓe men ɓoddu mawnude ɗiɗo habruji ko ɓuuri hen hewde ko États-Unis guiɗaɗon ko toon to Washington hono kamɓe Sénat ɓe mbawi jaɓodirde wodde ɗiɗo facture aji kañum fof so nden wona 95 milliards de dollars no jeeya hen facture aji parɗo Ukraine toon to New York e kadi ko ɓuuri hewde guure Amérique université ji mawɗi étudiant ji men goni koye seppuji ɗeɗo balɗe ɗum noon ko seppuji salade haare wonde toon to Palestine ha hande toon to New York ono kanko ancien président Donald Trump en wayno ñawore makko woni koye ñalawma ɗum ɗiɗoɓe en ondeɗo yenta kono men ƴeew kadi ko ñalli toon to tribunal e surtout yenno kanko Donald Trump ko takkite wiyomo haali ko fotani haalde ko fati en haade ñawore nde fuɗɗade ko ɗum won titre uji mon ɓoɗɗum wonide oɗo journal ma en gara desuji muɗum joni joni. Bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiirema toon to Washington hande tugnade kadi habruji ɗi CNN publie hono kamɓe Sénat ɓe mbawi ɓenninde walla jaɓodirde e wodde oɗo ɗiɗo facture aji garnoɗe toon gominoɗe toon to suudu représentant ji wooti cakkito en en koni wona 95 jeeɗiɗi neɗɗo wooti pour jabde yimɓe 17 calima ɗum noon e ɓeɗon yimɓe 17 en jeeya hen yimɓe 15 taw ko républicain ji kañumen jante yimɓe tato taw ko démocrate en kañumen cali donc 46 neɗɗo démocrate e 31 neɗɗo républicain ji ɓen woni jaɓɓe facture aji ɗi yo goote ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko président Joe Biden e nder kadi ko haalno guila han kewi wonde ko so tawi ɗi facture aji gorama hande so jettima toon to Maison Blanche kanko mo signe ɗum ñande alarba nde ɗum noon siftindon e ɗiɗo facture aji no waɗi hen ha hande no ɓe pecciri kene wona 60 milliards ɗum noon ko gueɗe patuɗe en wallude Ukraine e ɗe ɗiɗon 60 walla 61 milliards hen milliard uji 6 ne wayno ko poɗɗi yoɓede ɗum noon ko ɗum woni kadi ko kanko Mardi Johnson o feddisi pour ko fate wallude Ukraine e nder Israel enen jogui 26 toɓɓere 4 milliard ɗum fof ko gueɗe patuɗe wallude Israel en ɗeɗon 26 noon ɓe mbi wonde ko milliard uji 4 ko fate en kaɓirɗe walla gueɗe ɗe ganduɗa en Iron Dome hutorto Iron Dome noon ko systéme gonɗo toon défense aérienne mo kamɓe États-Unis e Israel ndendi en woni hen milliard uji 6 ɗum noon ko wallude hono kamɓe yimɓe gazanaɓe surtout balle ko fate ñamde ko fate safruji kono en wayno oɗo saha joni kamɓe démocrate ene tugnade kadi habruji gomiriɗi toon to Washington ko ɓuuri hen hewde nene ƴeewa hono kanko président Joe Biden yo wat hen condition ngaji e oɗo kalis so yettima toon de Israel alay saago wawata hebde kalis o fof so tawi ɗoftata ko kanko président Joe Biden e laamu makko ko haalanta ɗum surtout en woto won gueɗe won par ce que oɗo saha joni ko haalate on kanko premier ministre mo Israel Benjamin Netanyahu omon continue salade pour wasde yande toon to Rafa ɗum noon woni koye fewnitade par ce que fuɗɗima attaque uji toon to Rafa ɗum fof kadi ko caggal nde o sali heɗade hono kanko président Joe Biden e kanko sehilaɓe makko kadi européen ko wayno Angleterre e ko wayno Allemagne en neldinoɓe toon ministre uji mum des affaires étrangères belɗo ɓennuɗe en ko wawi wonde fof ene wayno ɗum kadi ene wayno kamɓe démocrate ɓe goni koye wadde hen condition ngaji kala ko États-Unis rokkata walla wallata kam Israel so Israel wawani jabde condition ngaji ɗi États-Unis ɗum ene wayno keɓata on kalis ko wawi wonde fof ene wayno so signanama janggo ko 61 milliard ɗi ɗum kadi hono kanko président Joe Biden o wi wonde ko ɗum fof ma siftini hono président Vladimir Putin pour ma siftini ɗum wonde ko Amérique kala ko wi ma watte waɗano partenaire uji muɗum ma wat e ɗum kadi tugnade kadi habruji gomiriɗo toon to gardiɗo leydi Ukraine hono Vladimir Zelensky o yi ɗum ɗo fof kadi ko ma wallu kadi yimɓe Ukraine naɓe mayoɓe ñande fof sibabude bomboji berlite ɗumen taw ko kamɓe Russe naɓe berloto hawnaki ɗiɗon bomboji so tawi ɓe keeɓi ɗeɗon kaɓirɗe balloɓe ko wiyete défense aérienne ɗum ɗo fof ma dartine ko hollata ne ñalawma guure ko wayno Kharkiv en ko wayno hay Kiev kamɓe Russe naɓe ɓe no continue tujureɓe en neldo toon missilaji ɗi taw ala kamɓe Ukraine naɓe holnoɓe dartinir ɗum kanko Chuck Schumer noon kanko hoorema ko nde facture o wota gasde nde o haali o wi ko
ɗum ɗo ko hunde fonnode wonde o refti hen hakkillaji tati wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe démocrate en kamɓe ballodira républicain ji ɗiɗo facture aji nayyi votama toon to sénat hannde donc ɓenninte ko janggo toon to maison blanche ono kanko président Joe Biden o signi ɗum wonto loi toon to États-Unis ene wayno ko puuji mawɗi goni koye université ji ɓurɗi mawnude États-Unis ɗeɗo balɗe fof ɗum noon ene wayno ko hannde ñalawma kadi ɗiɗon seppuji ɓuri ɓeydi hewde doole ɗum noon seppuji ɗi henna idorno d' abord ko université gonɗo toon to ko New York biyeteɗo Columbia université caggal muɗum ene wayno ko faama hannde hono université ji ko wayno Harvard kañum ene naati hen walla Yale université ɗiɗo fof ko université ji mawɗi université goy kadi gonɗo toon to Los Angeles Berkeley ɗiɗo fof naati hen ko ɓuri hewde université ji sababude seppoji baɗoji ɗi université ji doole hen guddidde mumen walla doole hen mbaɗi kala ko janggueteno hen classe uji mumen mbattama yo wonto internet ko ɗum waɗi hono kanko gardiɗo université gonɗo toon to Columbia université biyeteɗo Minute Shafik o wino ko hannde ene wayno ko kamɓe étudiant ji gonɓe toon hakkude université en mbaɗi toon télisage mumen so tawi woni ha minuit ɓe nanninodirani pour ɓe jalta université o mawnodo police ene wayno oɗo saaha joni kene wona ka boye 200 étudiant e ɗiɗo université ji fof nena nangga taw ko nanggui ɗumen ko sababude wadde seppoji men seppoji ɗi noon ko hunde nde ganduɗa henne kadi koɓe mbiyata koye amendement mo yimɓe citoyen ji États-Unis jogui kono ne wayno ko kamɓe étudiant ji ɓe ñaagui oɗo saaha joni ko université ji ɗiɗo mawɗi kala ko wiyete kalisaji ɗi keɓata taw kalisaji ɗi henna ko yimɓe renduɓe peeje e haare wonde toon to Israël oɗo saaha joni warorde yimɓe Palestine ko mbiyata génocide taw ko ɗiɗon kalisaji kamɓe ɗi université ji ɗi yoɓditini ɗiɗon kalisaji e kadi ɓe ñaagui kadi ko université ji ɗiɗo limtade ɗi kañƴi fof yoɗi mbas yoɗi calto jokkodiral ɗum joguino hakkude mabɓe université ji gonɗi toon to Israël ɗum noon ko ɗum woni haala ka ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe seppoɓeɓe ɓe ceppirani pour eɓe gañi juif en kono ɓe ceppiri ko pour noɓe mbiri wonde ko haare wonde toon to Palestine ko Israël nde ƴefti contre ɓeɗo Palestine naaɓe nde mbiyata génocide ɗum ɗon yo darto ko yacci e kadi ñawore ko fati haare nde ene wayno ko kanko gardinoɗo intelligence mo Israël gardino ene wayno ko kanko woni toppitiɗo kala ko fati armement ji toon o démissionné kanko ne hannde ñalawma he ɗum noon démissionné ko caggal nde wonde wiya caggal kanko hoore makko nde o jaaɓi wonde ko attaque bannoɗo ñande 7 octobre nde ha oɗo saaha ɗo jarten ɗo ɗum ɗo fof ko faute makko donc ene wayno hanki o windi lettere pour wiide o démissionné o natti hankkadi wonde gardiɗo ko fate en intelligence Israël surtout ko fate gueɗe patuɗe arme ha hande toon to New York ene wayno ko yimɓe hewɓe taw ko sarɗiyankoɓe nana puɗɗo kañumen koye min mbadde lettre uji ɗum noon ko démocrate en républicain ko ɓuuri hen hewde ene mbiyama ko kanko gardiɗo université ene wayno ko yo démission saabu ene wayno waɗani ligguey makko woni hen ko wiide wonde ko seppoji baɗoji ɗi natti wonde seppoji poɗɗi wadde toon wonen kadi ko wiide wonde ko yimɓe sappoɓeɓe enen jogui droit men hay goto fotani nangue ten donc siftinde on tan e tugnade kadi ha hande article uji kalata ɓeɗo seppo foof ko ɓuuri hen hewde ko yimɓe gasnuɓe jangde men walla fotɓe gasnude jangde men taw kadi ko diplôme aji towɗi toon to New York ene wayno ko kanko Donald Trump ancien président mo États-Unis hande woni ñalawma makko ɗiɗaɓo kadi e ndeɗo yontere ɗum noon ko ene wayno ko seede noddanoɗo guila hanki ko kanko continue hande kanko noon ene wayno ko neɗɗo bindowo e journal surtout bindowo journal Inquirer kadi ko neɗɗo Donald Trump no feewi wonno o wiyete ko David Pecker e gueɗe ɗe kanko hoore makko ɗe o haalti hen walla ɗe o namda hen ko gueɗe tati peeje ɗe ganduɗa kanko Donald Trump waɗatno walla kanko e avocat ji makko mbaɗata mbiya ɗum catch and kill donc ene wayno ko so tawi won gueɗe histoire jo tinine haala e makko taw ko gueɗe bonɗe kanko Donald Trump e avocat ji makko ɓe cooda oɗon histoire soɓe coodi ɗon histoire bawɗo jeeyde oɗon histoire foof caggal muɗum ɓe mbiya wonde men mbaɗ ɗum to journal ɓe publie ɗum donc sababude ɓe coodi oɗon histoire hankkadi ene wayno kamɓe jeeyi ɗum ni oɗon joynoɗo ɗon histoire hankkadi ene wayno tawde heeɓi kalis ala droit haltude oɗon histoire eɓe limti hen gueɗe tati hen gueɗal ko neɗɗo goto biyeteɗo Dino Sajudin on kadi ko neɗɗo mo ganduɗa gardanoɗo toon e Trump Tower ɗum noon ko guuɓere makko wonde toon on kadi ene wayno ko haali wi wonde ko kanko Donald Trump ene wayno ko wonmo goto e liggotoɓe makko ɓe mo ferguisine ɗum donc mo dañji ɓinguel tan ko oɗon kadi ko neɗɗo ɓinguel ngel gati ko kanko Donald Trump o dañi ɗum ko taw o resani oɗon ene wayno oɗon caggal mum ɓe dokki ɓe jeenino ɗum kene wona capantati ujunere dollar caggal no ɗum deƴƴi oɗon histoire kanko David Pecker donc mo jeeya anduɓe oɗon histoire
ɗe geɗe ɗiɗi ɓe ngel ko neɗɗo biyeteɗo Karen McDougall on ene wayno kañum hoore mum kono wi wonde ko meeɗi jogdade Donald Trump geɗe cehilagal taw ko saltiyagal wonne kayne wayno rokkanamo kañum hoore mum kaalis. Goɗɗo kadi ko mo haalta oɗo saha joni biyete Stormy Daniel ene wayno on kadi ko wi wonde ko walde Donald Trump jamma goto kadi ene wayno ko on kadi yoɓanomo kaalis ko wawi wonde fof ɗum ɗo ko woni ko kanko David Pecker ko setti hande ko jiiɗa ɗum nden caggal nde setti ɗum ne wayno ko ñalawma ko ɗiɗo hono kamɓe avocat ji laamu e avocat ji kadi kanko Donald Trump ko kamɓe tan keddinoon toon to tribunal to ɗum noon ko ñaawowo ko pour ƴeewa hollo ɗaɓɓaɗe ɗe ngannduɗa kamɓe procureur laamu koɓe mbaɗi mbi wonde ko Donald Trump ne wayno jaɓani jamiroje kanko juge waɗɗo woto won haaluji surtout toñje juruji toñje yimɓe seeɗtoɓe walla toñje ne yimɓe liggotoɓe tribunal donc ene wayno ko faama tan e tugnade kadi reprochage jaltuɗo hono kanko ñaawo o wawi kanko hoore makko ni ene yennude won avocat ji Donald Trump won o wonde ko mbaɗata ko en e surtout yenno no defandirta neɗɗo mumen ni e haaluji kaalaɗe ene wayno kañum koye men natti hen kadi wonde yimɓe holniɓe yitere makko kanko ñaawowo noon ene wayno ko wawani taw dottude holko foti fawde Donald Trump est ce que on foti fawde muɗum kaalisi babude wasde mum ɗoftade e yamirore nde mbaɗe mbiyata gogodo walla on foti même sogde ɗum o wawi wonde fof ene wayno koɓe gasni ɗiɗon haaluji hannde hawnaki janggo ñalawma alarba kanko ñaawowo mo arta pour o ƴeewa hol décision mo wawi wadde. Bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jol Sal ɗi habaruji jogonnoon hannde ɗen Pulaar ɗum noon yen daali jam on jarama.